ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dahalula haramayni sawi fayni ceerno ahmadou dia to almadi ko on waktu yoni ha to duɗala ceerno aliou diawo to kerma sara eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men hewɓe finoɓe to kafintuyna hollirɓe metti mumen ko fate banggue wargoji batteɗe rewɓe hanki o nanggama on jooɓinoɗo fittandu awa sisé debbo cowiɗo ɗum ko hanki sanga 15 heures gendarme ɓe tawiteɓe to Ziguinchor paye makko junggo to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu holliti ɓe nangganoɓe seppoji jawtuɗi kene won joni yontere ɗaccitama kamɓe kala e nder ɗiɗo henna cuuɗi ɗiɓe nangganoma en kettoye sawtuwola musidɗo men haali abouba guine bissawo wi oumar sissoh e mbal hoorejo leydi ndi derguirnoɗo suur sarɗiyeji leydi ndi guila hitande yawtunde ɗin sumgoji sarɗiyankoji tijjaɗi ko novembre e nder ndeɗo henna hittande to leydi Mali Mohamed Ali Bathily waali jammum gadi to kaso ɗum ko hanki caggal nde o dari e yeeso procureur ngam nanguirede mo ñingde laamu ngu e ɓittinde addude fitinaji e nder leydi ndi to Guinée Conakry ɓooyata ma seppoji ɓamtu toon capantati goo ndu lewru ha faynma goo lewru fandu ndu holliti ɗum ko société civile ngam haɓade gurdam ceerɗam e nder leydi ndi kabruji men maɗa en ha to Sierra Leone Côte d'Ivoire ma jaaha to Cameroun RDC Congo ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Ba gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓala walla ednawal kala gando leɗɗe laaɓaɗo tigui defte. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗiɗe jiida cirolo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seydineji mbahleti koye mumen kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi on jokkodiri so ɗon maldana balɗe tati tawat kon dowodiri a wi alhamdulillah rabbil alamin. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago guila ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e fiɗaɓe soppis kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo on fannomo jogui leɗɗe ko muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru. omo jogui leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete sa urima ɗum joni joni jiitoɗa hoore maɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo istihara ko indema inde nenema kalantamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrata ɓeɗo weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to nakshot lamorgo leydi Mauritanie to legal 6e élimina galle makko ne tawi hakkude robine 4 e robine 5 so tawi a ari ha yettima to garage citerne sa soyijima ma sowne étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate. ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andi dendagal kilneɓe makko base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo. ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kilineɓe ɓom kadi omo jogui base makko to Dappolo Polol Dande Lande Maayo to Mauritanie e Sénégal. base o ne tawi to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawi toon biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo oɗo saaha joni Dagana Mauritanie. ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. kala jokkodire makko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji keceje musoje kala e leɗɗe gorago ma heeɓa hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e balawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida sirolo wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴettiɗe dendagal borosaji cominoɗe nder ɓandu maɗa ponnoɗi oppireɗe yaltine ha laawa tawa reedu ma sekaka. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu jippiɓe e leece e yawɓe yitade koye mumen kala. e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko mbiyete tigi muuɗo hirna ƴettat ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe ɗon koɓe sowade e dartoraɓe kala e ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji. omo jogui pegge usula bawa pewnade bawɗe kala leydi e kala continent ko ɓeydeje arsigaji ittoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 1 rafi yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo ko fodde 19 rafi yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo ko kawisaji Allah so tawi a ƴetti ɗum waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri sa ƴetti ɗum fodde 100 rafi yaltayma ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani.
ceerno Djiby Sy dendagal rafi mbawɗa wondude e dendagal caɗele joguiɗa a ɓurata e makko ujunnaji jeegom tawi ko uguya so tawi ko hutortoɓe haalis CFA on ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla mbaɗa kartal crédit ngal ujunere neldama ɗum par WhatsApp o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko tawateɓe to Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihara waɗirte ko 2000 franc CFA. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni o andini dendagal kilide makko e oɗo saaha mo tawete noksoto base makko tawateɗo nettik ceerno Djiby Sy ne andina kilide ɗum so wotide ɓennima artude base makko kay hayɗi kala jiɗɗo jokkodirde e makko e oɗo saaha mo tawete noksoto numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e makko to banggue Wave walla Orange Money numéro makko mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott taɗum ki hebdemo sa jokkodiri miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ma hemmo hano hannirta ni numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dambe faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe talata jeenayi jeeɗoɓoro hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba kumpital men nder genndi leydi Sénégal baccalauréat kawgel juɓɓinano ngela e nder leydi ndi taw kadi ko talata jewtuɗo ha fenma aljuma jencudi mum yalti no yaltita ni dañi kay weltiɓe hen kono kadi dañi hen wayɓe hen kono ndin jencudi ene jokki yaltude haɗo no gonɗen won hen ko tijjanaɓe dawal ɗimmal ɓen ɓe keɓano wadde ko fate sowiɓe walla caɗele kayitaji walla ɓe cellano ene jogui fodde winditade ɗum ko hanki fonno ha ñande sappo ndu lewru gam heɓanade ɗo henna tan e lebbi ɗiɗi gam waɗoyde guel ɗon kawguela keddoɗen koye bakka on lauréat jangguinowo alqouranil karim toon to nder gueji dande maayo woni Mouhamed Al Moukhtar Iyane Sy mo ganduɗa mo gorko mo duuɓi 40 ko jangguɗo qur'ana kono kadi ko jangguinowo qur'ana nawtuɗo hoore mum e cuuɗi école aji janggude kañumne gañima baccalauréat muɗum e guel ɗo hen kawguela juɓɓinaguel ñande talata jawtuɗo ha fenma aljuma o wonanimo noon beelema mawɗo no feewi caggal kaya de jomiraɗo rokkimo janggude alqouranil karim o gayni o jooɗi o woni jangguinowo holliti noon neɗɗo jangde yawtata ko nden wo felliti ruttade duuɗe jangguirɗi ɗi hinde français koye hen tigui wo dañi baccalauréat makko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko hoorejo leydi Sénégal jaaɓi koyɗe jaam ɗum noon ko koyɗe jaam ɗe toɗɗimo wonande CEDEAO kanko e Foria Simbe hoorejo leydi Togo ɗum noon ko caggal some jonde wannode ñande aled hecci hanki o toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria ma won jaɓɓo koyɗe jaam toon to Mali Burkina Faso Niger beele kay ƴewde peeje kala holno waɗata ha wawa artirde ɓeɗo henna leyɗele tati e nder daɗɗude CEDEAO beele ma newonoma ɗum woni yogay jaydeli o saaha ene mbaɗi hen namdal timmugal no feewi hoorejo leydi ndi Sénégal arti e toɓoli jippiɗi ñande alen ɗi yogay leydi Sénégal ha tenti noon to Dakaru ha toon to Kaolack ko wayno wahina Nimzat Guédiawaye ko noonne kadi toon to Parcelles Assainies e nokkuji goɗɗi ha fenma to Kaolack to toɓoli jippi ha ganduɗa yooɓi fittandu neɗɗo goto matériel kewɗo boni hen kanko hoorejo leydi o holliti oɗo saaha kanko e gouvernement leydi ndi Sénégal kala maɓe daro darde yonde no feewi gam haɓade ko fati yolayru e bongol yogay matériel uji ha tenti noon haɓade ko fate pittali watta keddade ɗiɗo hen toɓoli tijjaɗi e kala saaha e nder guenidi leydi Sénégal hoore jagoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko tawama to wuuro Touba o joɗodima hande o e khalifa général mo Mourita woni Serigne
Muntaga Mbakke ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴen feewni hen noon caɗele tuuba so tawi ndungu ari tan ɗo laarɗa kala ko teyle ɓole taw ko diƴƴe nde tawno nokku o ko nokku calli kono kadi ko nokku tuƴowo diƴƴe e nder nokkuji ɗi kala hoorejo leydi ndi waɗi waylo tokoso ko fate fannu gendarmerie national mo leydi Sénégal lieutenant colonel Abdoulaye Mbenga oɗo saha kam wonno commandant de la région de Dakar ko fate banggue Colobane ittama e poste mum lomtimo ko lieutenant colonel Malik Faye oɗo saha noon kañum kay woni SR to fannu Colobane ɗo ganduɗa ko ɗon tigui dossier Ousmane Sonko Adji Sarr wonno taw koye dossier ji Gulɗi Diaw siftinde mon kanko on colonel Abdou Mbenga toɗɗonoɗo guila 2021 taw kadi koye dossier Gulɗo Diaw taw koye dossier Ousmane Sonko Adji Sarr oɗo saha kam itta e golle muɗum ko lieutenant colonel Malik Faye woni battat ɗon ha toon to Thiès waɗi waylo teskaɗo e nder ɗiɗon fannuji kala terre eɗen gandi ko expresso régional taw kadi ganduɗa ko laana jawka lumbotoka tugganma tan toon to Diamniadio ha faynma to Dakar e nder Dakar e hoore muɗum o terre noon gonnoɗo fewnede dawal mum ɗimmal ngal dawal ɗimmal koto Diamniadio ha to Blaise Diagne ngal jaɓɓal noon oɗo saha hollitama ari e gasde ha laaɓa ɗon ɗo jagorɗo tambiɗo ko fate yangara dow e less kala ene wonde directeur général mo terre taweteɓe toon to Strasbourg ɗum noon ko yidde kay ƴewde ko fate haamuji ɗi ganduɗa jokkodirteɗi ha kan laana wawa dogde ɗo e septembre ene gasa kay ɗen gueɗe kala ma mbaw hewnede lawol ha kan laana ɓeyda doole mum e sembe taw koye dawal ɗimmal wattude yaltude Diamniadio yaha duƴƴoyo toon to Bawol laddiwaje ngal Blaise Diagne Amadou Ba gonnoɗo hoorejo jagaɗo gendi leydi Sénégal dawriyanke ƴamnoɗo le fullamu e landa APR taw koye diɗɗala Benno Bokk Yakar garnoɗo ɗimmo caggal Bassirou Diomaye Faye waɗi jillu mum toon to Saint-Louis ndar gueddane maayo ko toon wo suuti konguɗi makko ko fate kayɗe mayɗeli baɗɗe maaje kaɗe ɗe Mauritanie ha ganduɗa kene foto wonde taw ko 150 neɗɗo tawtinoɓe e kaɗon laana iwnoɓe Gambie Sénégal ne jiiɗi faade to maaje kaɗe de leydi Espagne kan laana awo juuka toon jeeyi sababu noon 69 fittande woni ko yiita ɓandu muɗum ɓalli keddiɗi kewɗi jiitaka 32 woni yiitaɓe ene hen cuulel dewela ngel duuɓi 5 wo holliti ɗum ɗo henna ko catastrophe bonɗo no feewi ɗeɗo gueɗe kay foti ko haɓede nde tawno ɗeɗo gueɗe ko gueɗe bonnoje yonta e sukaɓe fiyatoɓe nder ɗeɗo henna maaje kala Malem Hadara to ne kadi ko suka mo duuɓi 12 wasi fittan o yooli koye nder carrière on carrière noon caggal toɓo ɓennugo ɗo henno ngo ñande alende sanga juulal gueeƴe walla ni juulal futuro 19 ko nden wo yoole oɗon carrière commune de la région de Kaffrine ko toon ɗum waɗi to Kafountine jaggama toon on jowinoɗo fittandu Awa Cissé debbo mo ganduɗa jaltuɗo ɗum e ɗacci sukaɓe tato kane yaltira ɗum kene sowi on joɓiɗo fittande makko waɗe ladde wonno koye yiilede par brigade mo Ziguinchor ɓen kay mbawi fawde juuɗe e makko hanki sanga 15 heures omo tawi juuɗe mabɓe loskoji noon ene jokke oɗon fannu siftinde moon o yooɓino fittande on ko nogase jeetati lewru manduɗo hen nandu toon to Kafountine ko waɗa ɗum kono rewɓe finoɓe toon to Casamance Ziguinchor Kafountine koliti 13 ndu lewru kamɓe kala koɓe jippotoɓe booli ngam hollirde mette mabɓe ɗiɗo hen wargoji batteɗe mabɓe e kala saaha keddotoɗen koye leydi Sénégal jeheten ko ha toon to ambassade mo leydi Mauritanie taweteɗo e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal étudiaji Mauritanie naɓe taweteɓe Dakar hanki ceppi yeeso ambassadeur mum jeeyi sababu noon ko eradeɓe jagorɗo jangde towde nde leydi Mauritanie boursi mabɓe ala kala koɓe keeɓi hen ɓe erima ɗum ɓe wawata réglede ko ɓuuri yawde e yaccade ko fate ɗeɗon caɗele haade men yaade Mauritanie jeheten ko toon to Guinée Bissau Oumar Sissoko e Mbala o holliti hanki o wonande sumgoji sarɗi yankoji tijja e nder leydi ndi
ko nogas e nayyi lewru novembre e nder ndeɗo hintande ɗum ko caggal nde o firtuno nduɗon suudu sarɗi yeeji hitande yawtunde ɗum ko caggal nde pooɗe ndure waɗi yoga e fitinaji bannoɗi to banggue jagorɗe tumanoɗe e dirtinde ngaaluji kewɗi no fewi Oumar Sissoko e mbaala laamiɗo ɗe ndigila tan hitande ujunaɗe e nogas ma yuɓɓin ɗin sumgoji taw koye nogas e nayyi lewru novembre e nder ndeɗo hitande taw koye sumgoji sarɗi yankoji paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu gendi leydi Mauritanie hanki kikiɗe sakti discours o holliti walla nde kay ɓe nangaɓe e seppoji bannoɗi yontere caggal nde sakta jencuji sumgoji bannoɗi ñannogas e jeenayyi lewru mayduɗo hen nan ɗo ngam wiyede ko Mouhamed Cheikh Al Ghazouani woni gañiɗo hewɓe kollitino ko Birame kay ari yeeso jeeyi sababu noon sukaɓe hewɓe jippi e booli ngam hollide metti mumen wo holliti oɗo saha deeƴal ari e nder leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon hewɓe mabɓe ɗaccitama en ketto musidɗo men haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hirema ceerno men Sa Abdoulaye Sarr jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko noon tigui habruji men e nder leydi Mauritanie ko ɓuuri tengtude ko jaagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu o holliri altine hanki o 6 lewru juillet ene hawra e 2 lewru haran hitande 1950 wonde kay dendagal nangonoɓe e nder seppoji bannoɗi caggal kay jaltugol jencude sumgoji hooreji leydi bannoɗi ñande nogas jeenayyi lewru juin tawa ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi tawa ɗin seppoji ɓurno wadde kay ko ñande jamma 2 ene weeta ɗiɗi e lewru juillet 2024 dendagal nangonoɓe hen ɓe kala goppitama ha laaɓi nangonoɓe nder jooki leydi kala kamɓe kala ɓe goppitama ha laaɓi e oɗo saaha kay heddi tan ɓe goppitaka ko ɓen tawa ko nangonoɓe e sominoɓe kay nder seppoji he tawa kadi ko hoɓɓe wona jeeyaɓe e nder leydi Mauritanie ɓen noon e kedde juuɗe laamu enquête ina jokki e mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Emmanuel Macron kañum woni hoorejo leydi France o windi ɓatake taw ko ɓatake félicitation wiide kay félicitation Mouhamed Cheikh Al Ghazouani namdo makko hoorejo gendi Mauritanie e polgo heeɓi e sumgoji bannoɗi ñande nogas jeenayyi e lewru juin 2024 omo wiya tan yo jogol jaam o holliri noon leydi France ene hesitina cihilagal mum e jokkodiral moƴƴal yidde kay ɗoftodirde e wallodirde e leydi Mauritanie noon leydi ndi ƴellitiri hano hannirta ni e kala fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salem Wula Merzoug kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ministre des affaires étrangères o holliri tigui wonde hollirama wonde o joddima e dendagal ɓen ambassadeur uji tawa kadi ko diplomate ji leydi diplomate ji dogre Europe joɗiniɓe leyɗele mumen ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jonde nde noon waɗi ko jamma kikiɗe fayi jamma altine hanki 6 lewru juillet e nder bureau ji makko to Nouakchott ko diplomate uji Europe noon Europe naɓe ene tawtora jonde nde kadi ambassadrice secrétaire général du ministère des affaires étrangères hono madame El Aliya Mintou Yahya Minkos wondude tigui ene taw kañum en tawtora nde ɗon jonde wondude wonno muujibo jonde nde noon ko yidde hesitinde e ñastade cehilagal kay hakkude leydi Mauritanie e ɗeɗo leyɗele ɓeɓe jooɗini ɗumen nder leydi Mauritanie ɓen noon no tawɗiɗon ambassadeur uji noon ko ɓeɗo hono ambassadeur leydi britannique son excellence Golen Williams wondude ambassadeur leydi Allemagne hono madame Isabelle Hennis wondude ambassadeur jooɗiɗo leydi Espagne hono madame Myriam Alvarez de la Rosa wondude ambassadeur jooɗiniɗo fedde Union européenne e nder leydi Mauritanie hono William Jones wondude ambassadeur jooɗiniɗo leydi France e nder leydi Mauritanie ko hono Alexandra Garcia wondude ambassadeur jooɗiniɗo leydi Italie hono madame Laura Botta ko ɓeɗo woni ɓe o joddi batu altine hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko talata hande 9 lewru juillet 2024 fuɗɗi kawgel baccalauréat e nder jokli leydi Mauritanie kala note circulaire noon woni kayit ciifade tawi siifi kayit o ko ministre de l'intérieur siifi kayit o ko ministre kalfinaɗo ko fate jangde woni ministre de l'éducation nationale et des réformes kañum siifi on kayit noon ko hollide kay wonde kay kala nanguiraɗo téléphone mum portable wono dirguel mum nanguiraɗo ɓe nder classe yo jomum yo andu téléphone o ko
koko watte saisi hef téléphone o ko heftete kadi jomum riwe définitivement ɓe koliri noon kala tawtoraɗo kay téléphone mum ko adi kene naata nder classe ma fuuye kala tawaɗo téléphone ɓe keftat téléphone o on téléphone noon so tawi kawguel nguel gasi walla so épreuve o gasi ñalawma o gasi jomum tottite téléphone mum koɗo kay kala naɗɗo nder classe mofti moftirguel mum ha wawi nadde nder classe so tawrama guel ɗon noddirguel téléphone mum koko watte saisi kadi jomum riwe définitivement ɓe kolliri noon kala ñalawma kadi dendagal ɓeena tawraɓe téléphone aji foof inde mumen ma binde tawne wondi e rapport nawe toon to direction to directeur kalfinaɗo ko fati hen concours aji examen ji e nder leydi he ko ñalawma ko ñalawma ko hollirama noon holɓe kolliɗo hollirama noon ko ñalawma hande o kawguel nguel fuɗɗoto e nder jokoli leydi Mauritanie kala ɓen noon waɗoɓe kawguel nguel koɓe 49 ujunere fawi temedde ɗiɗi sappo e jeeɗiɗo élève woni 47 217 candidat so tawi noon koye fannuji mathématique woni série C koɓe ujunere temedde nogas e jeeɗiɗo candidat so tawi ko série science naturel woni série D koɓe nogas jeenayyi ujunere fawi capanɗe jeeɗiɗo e tato candidat so tawi noon ko waɗoɓe lettre ɓen koɓe ujunnaji jeeɗiɗi mettere capantato e ɗiɗo so tawi ko waɗoɓe lettre original koɓe ujunnaji jeenayo e capanɗe joyyi e goho candidat so tawi ko waɗoɓe langue woni ɗeɓne ɓen koɓe yimɓe jeeɗiɗo so tawi ko technicien metta woni ko wiyete GMGM ɓen ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeegomo so tawi ko waɗoɓe technique spécialisé en génie électrique woni TSGE ɓen ko nayo ko ɗum ɗo woni kawguel waɗoɓe kawguel 2024 hitande hikka nde nder joglo leydi Mauritanie kala eɗen mbiya nde Allah newnan toɓe kamɓe dendagal julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen badda woni banque africaine de développement ɓe kawri eɓe balla leydi Mauritanie ballal e fibade ñamade ngal sappo e jeeɗiɗi million taw ko haalis dollar ngal ɗon ballal noon foti herorade ɗum tan ko rewɓe saabu kay ngal joofi ko rewɓe e Mauritaniaɓe no ballira kay ha mbawa ƴellitade e wadde kadi soutenir l' entreprenariat rewɓe e nder leydi Mauritanie ko ballal ñamade noon koye ngal jeeya koye programme d' appui à la transformation agricole de la Mauritanie projet o noon joofi ko sappo e nayyi commune taweteɗi e nder région ngaji ɗiɗi woni nder région de Brakna wondude e nder région de Trakna de Trarza yidde noon boña baɗo yidde ɗum kay ko wallude rewɓe e ɗoftude rewɓe kay ha mbawana koye mumen beele kadi ɓe mbaɗa guesse taw ko guesse lijumaji jardin ngaji lijumaji bawɗe remedi ndungu e dabbude e ceeɗu kala beele kadi e kala saaha soɓe ndemi lijumaji mabɓe mbawa wallede to ɓe moftiri ɗiɗon lijumaji taw ɓe bonata enen mbawi kadi ɗum koye transformation ha wonta kay gueɗe goɗɗe tawi bonata ko ɗum tigui woni fandare nde ɗon ñamande nde sappo e jeeɗiɗi million taw ko haalis dollar joni ko leydi Mauritanie udditena kabaruji men to landa tawassul délégation parlementaire landa tawassul waɗi visite mum to kay haydi nayiɓe to noon ko duwonoyade kay famille ɓe sagata mumen mbasi pittade men e nder seppoji bannoɗi caggal jeejude résultat ji sungoji hoorejo leydi bannoɗi ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 seppoji ɗi noon mbanno ko ñande jamma goho ene wiyata ɗiɗi lewru juillet 2024 ɓe erima laamu ngu noon nde enquête diaƴo udditte hen tawi koko ɓuuri yawde e kadi ko ɓuuri e lerde ardi délégation noon ko député Yahya Wol Aboubacar omo yaadi toon e député Mamadou Demba ondude député Moustapha Tofayri e goto taw koye bowɓe landa tawassul ene wiye Abdoulaye Camara ɓeɗo goni délégation yaaɓe kay to kay hayri tawi nayiɓe toon ko duwonoyade famille aji jeeyaɓe e seppoji bannoɗi toon ñande jamma goho ene wiyata ɗiɗi lewru juillet 2024 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tongal ɗon habaruji men nder leydi Mauritanie e sawto musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on Ali Abouba golle ma jooɗi peewi e ngal ɗo henna kumpital bangal fayida en keeɓi télégramme ko ɓooyani ko wonande mawɗo leydi Mauritanie ƴetti laamu mum di wowa yaɓani to Genève Suisse kono ko jillu privé en keeɓani hen ko laaɓi holngon jillu kongo jeeyi oɗon sababu sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali la justice
mali en weddima hanki jammay kaso taw ko hanki kiide walande on biyeteɗo Mohamed Ali Baculi ko dawriyenke nanganoɗo nogas lewru maynudo caggal no accita caggal no nanga ñande aljuma jawtuɗo o wonno koye juuɗe police hanki onon altine wo dari yeeso tribunal yeeso procureur on noon weddimamo kaso hanki sanga juulala takkusana ngam nanguiredemo ɓittinde leydi ndi dillinde fitinaji addude e ubbidde gueɗe ɗe aada yarani e ndeka leydi ndi ko wona ɗum konon goɗɗo kayya ñawaɗo hitande ene leloye kaso ko Boubacara Karamoko Touré ɓattiɗo no feewi sokil ko gala mayga hoore jaggoɗo leydi ndi kanko on noon wo taƴanama hitande kaso taw ko kaso ferme yiyata nangue saabi ɗum noon ko yaltindemo konnguɗi faade koninkoɓe leydi ndi taw ɗin konnguɗi ko ñiŋoje mawɗe goni hen ha tenti noon ko fate basgol yuɓɓinde walla wasgol yuɓɓinde sungoji tijjinoɗi e nder ndeɗo henna hittande nder leydi Mali ngam gasgol transition mo leydi Mali ɗum noon holliti hen mette makko mawɗe no feewi jeeyi sababu noon nanga ñaawa omo jeeya e wattindiɓe ñaawede taw koye ɗiɗon fannuji oɗo saaha nomo tawe e ndeka kaso mo leydi Mali to Bamako autorité ji leydi ndi kolliti kala kay hande boutique walla kantin yeeyoɓe fruit walla ni yeeyoɓe gueɗe kewɗe jooɗiɓe booli taw ko gueɗe dendaɗe yo jomen keeɓo ummade oɗo saaha noon gam teskede booli ɗi koko ɓittina ambulance so ari ɓennata neɗɗo sen jogui haaju keñiriɗo ɓennata mo jiiɗa kala koko jooɗi e dow jeeyi laamu walla ni yimɓe kala ndendi ɗum noon wayatama ɓe gumina taw koye ballodiral wonande commune mairie mo Bamako ngam addude jaam e kisal e ndera leydi ndi kala gartaten koye ndungu e nder Bamako hewɓe kay waɗoɓe moto taxi oɗo saaha kolliti ñalla tan ko jooɗade keɓata kileneɓe nde tawno kileneɓe ene ndento motoje taxi ɗe ha tentino e ndungu nde tawno gasɗe e ndiyam e tato kala hay goto yiiɗa yande woni hen kadi wona ɗe moto tan ha ɓooya baade jippo e ma ɗeɗo gueɗe kala ɓe kolliti hande o kay gueɗe mabɓe kala ne jatiri caggal Amadou Tarawore taw kadi ganduɗa ko telmasa taw ko telmasa baɗowo moto taxi holliti oɗo saaha kay nawi barke mabɓe kala ko société Sotram ɓen noon gusti prix ji ko ɓen nawata ɓen kilneɓe kolliti hande o kay ɓe goni koye caɗele mawɗe no feewi jangu wannogo to Djigui Bamba a Sokoro Kanda ɗum noon ko ñande gonduɗo hen lewru ndu gonɗen wonande catal ngal CNDH darniɓe haqqe innama ade jaltini communiqué mumen ɓe kolliti ngo wargo bongo nogasigo fittandu waraɓe sanga juulal takkusana wonnoɓe e welnere mumen taw koye Yangue toon to région de Bandiagara ɓe kolliti ɗum ko gueɗe cofɗe no fewi ɓe erima laamu ngu nde ɓeydanta finoɓe nder leydi ndi nden kay kisal belɗeɗe henna gueɗe natta wadde e ndera leydi ndi sen giwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry Sellou Delen Diallo kam woni gardiɗo UFDG oɗo saaha landama koko fecci jiyande wonande kay Ousmane Gawla Diallo ene wondi kadi e goɗɗo groupe goɗɗo moɓe jaadi ɓe noon jiiɗi ko riwdemo e gardogola landaka cikko makko noon fode Ousou Fofana ɓenne kolliti ɗen gueɗe mbawata wonde woni Lamine Petit Diallo en wonde Ousmane Gawla Diallo ɓe noon yidde mumen oɗo saaha ko landaka nde artata e juuɗe mumen iwa juuɗe Sellou Delen Diallo mo ganduɗa ɗiɗo dumunnaji kala wonani e nder leydi Guinée ko fode Ousou Fofana ko cukko makko kanko Sellou Delen Diallo holliti ɗum wondi ko wawata wadde ko fate landaka koko fecci gouvernement leydi Guinée eɗe sahane rentina no fewi ngam kewgol diƴƴe to Bouaké noon ne tawe e nder leydi ndi wonande kay oɗo saha galleji kewɗi goni koye ndiyam hewɓe hen ko sinistre en ngala hayɗo koɗi bagage kewɗo yeehi woni hen ni ngala hayɗo ndefi saabu barmeji mabɓe kala e looɗe mabɓe koko kumbi e ndiyam woni hen koko yeehi caggal nde toɓoli mawɗi jippiɗi toon to Guinée Conakry keddotoɗen ñalɗi seppoji ɗi yiiɗi umminde ɗum société civile e wiide Mouhamed Alpha Bayo
on holliti ɗum CNRD ɗum ko caggal nde haaɗi ko faate ɗin seppoji ɓe kolliti maɓe gummin seppoji ɗi capantati ndulewru ndu gonɗen ha capantati goo maɓe jaani ha goo lewru août 2024 ngam hollirde mette maɓɓe ko fate uddugol médiaji leydi ndi e dow ŋañalde e ɓeydugol ceergol gurdam leydi ndi kame kuppiraji courant ɓe kollitiɗen gueɗe kala maɓe daro hen beele kadi jaam ene wawa artude e nder leydi ndi ko wona ɗum ko noon dawriyankoɓe hewɓe ñiŋi CEDEAO ngam hollirde wonande CEDEAO sembe mum koko usti no feewi ɗum ko caggal nde CEDEAO jaɓɓal ngal umminno ngam yidde kay fawde tekkendi e laamu transition de leydi Guinée ala hen kala ko gasi ɗon ɗo ɓe piiɓi kay wadde délégation ngam kaldigal jaam e kisala wonande landaji ɗum ɗo kolliti yakar nde joguino e CEDEAO ɗo so tawi ko ƴiwonde wonno yoɓe gandu kam nden ƴiwonde saayi wonti funti ɓe remoɓe wonɓe hokkere ene ndaara gawri men ne ɗamini baade jippotode beele gawri ndi ɓuura wawde fiɗɗittade ɗum woni konguɗi ɓe jaltiniɗeɗo henna balɗe oɗo sommet cakkitiɗo baɗɗo toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria paaɗena ko toon to Sierra Leone catal météo ɓe kolliti aɓe jirtina ferta wonnaɓe finoɓe ngal capital oɗo sane ndentoto tuɓoli mawɗi ma jippa e nder leydi ndi ɗum ko hande janggo eɗi dumunnaji kalɗin tuɓoli noon maɗi jaadu kay e derguitogol ɓakke kewɗe no fewi kami yo layru nde ɓe ndentono sifti noon ɗum ɗo henna wona boulet toon to Sierra Leone e kala saaha kay so tawi ndungu ari ɗen ɗiwole jippotoɗe kewi kay ko jippade gara ha derguita pittali kewɗi ɗum aɓe ndentina ha tenti noon ɓen hoɗɓe yoga e naɗe to Côte d'Ivoire ko fate banggue wonande kawguel baccalauréat hitande hikka nde ɓen tambiɓe jangde tonde ɓe kolliti weltare mabɓe ndi jencudi fayo dindi wi noon ko gardiɗo ceetal ko fate banggue nden kay kisal baccalauréat holliti kankon biyeteɗo Mariama a Ñimga holliti hitande hikka nde ko hitande kay ɓeydugol e oɗon fannu teskede sukaɓe jangde men ene moƴƴi ne yaari yeeso no foti yarude ni hen to Cameroun gouvernement o ene jogui peeje yidde ɓeydande sarɗiyankoɓe suudu sarɗiyeji manda mabɓe ɗum ko caggal nde manda mabɓe ari e gasi ha laaɓi ɗum noon beele sumgoji mbattoye 2025 wonda e sumgoji hoorejo leydi ɗum noon landaji lunde kewɗi kolliti jaɓata ɗum jeeyi sababu noon fandare yiddeɓe ɓeydande ɓen sarɗiyankoɓe manda mumen ha 2025 woni ha hitande ujuna ɗiɗi e nogas e jeeyi ko teskadeɓe oɗo saaha leydi ndi ne jogui caɗele faggudu no fewi to banggue ngaalu wiiden yuɓɓina sumgoji sarɗiyankoji ɗo tan kadi hitande fande yuɓɓina sumgoji présidentiel wonata kadi ko hunde ñiddude no fewi e ndera leydi ndi RDC Congo expert de l'ONU holliti rapport moɓe mbaɗi ñande hecci hankoɓe kolliti Rwanda ɓe teskima ke won ujunnaje 3 ha ujunnaje 4 koninke taw komo Rwanda ene fella ene wallida M23 rebel gembaɗo taw gemmi ɗum ko Rwanda on rebel noon fellata ko toon to RDC Congo no wowi wadde kala saaha expert mo lonine hollir ɗum kala lebbi jeegom kala ɓe kolliti noon ɗum ko kamɓe ceetti ɗum nogas ɗiɗo koninke woni tan koninke mo RD Congo kañum woni ko ñaawa toon to Butumbo Nord Kivu to e tribunal militaire ñaawa kaddi gurdama ñaawa ko wargo ɗum noon ko caggal kay nde ɓe dogui rebel M23 e fiyande wulde jaw nde ɓe kuuli ɓe jatiri hen caggal joolam jaɓeri Haïti e biruji jewtuɗo hen hecci hanki ɗi ko hewɓe kay jomen martaba towɗo biftiɓe noon ko pelle joguitiɗe armée ji pelle bandiji ñaaƴoji toon to Haïti police mo Haïti e wallidiɓe mum Kenya ɓe kolliti maɓe jiitu kay maɓe mbaɗ feere kala haaɓe jiita ɓen biftaɓe ɓe Iran hoorejo leydi kesso toɗɗaɗo Masouda yaltini konngudi muɗum o holliti ala waylo kala baɗo ko fate laamu makko no Ibrahima Raïs worno to banggue wallude jokkodiral hakkude Iran e Liban to fanno Hezbollah Hassan Nasrallah ɗum ma jokku Hassan Nasrallah kabdiɗo leydi Israël o holliti ɗum heddata hen caggal ha toon to leydi
Suria kala maɓe jokku kala kay ko waɗanno kala to leydi France caggal nde hoorejo leydi ndi yamiri hoore jaggaɗo leydi ndi nde jokkata golle mum on holliti hande ma waɗ discours mum gam accidde golle muɗum ɗum ɓurata wonde ndimagu muɗum to États-Unis d'Amérique Joe Biden kala ñalawma garɗo candidature mum ne ɓeydo feblude hayso tawi o erima to banggue parti démocrate en hayso erima oɗo saha omo fiɓi kay dartade gam wadde défendre candidature makko ha o wawa yaade guelɗo hen kawguel baɗowel e nder mayirɗe ndeɗo hen hittande to États-Unis d'Amérique jonde l'OTAN joɗima hande o jonde wattude capanɗe jeeɗiɗi joyɓire jonde ne tawtora ɗum hoore jaggaɗo britannique mo ganduɗa ko toɗɗaɗo ñande aset jawtuɗo woni Keir Starmer on noon holliti ma dusodire l'OTAN kono kadi ma wallu Ukraine ha wawa hebde polgu e yeeso leydi Russie ko konngudi makko hande ɗi o suuti toon to États-Unis d'Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddannomon tikiɗe hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo moon Haali Abouba so tawi ko to leydi Sénégal ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah o hiranena